Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe Dental Diine TV ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e dendagal ko mofti e nder Dental Diine TV. Dendagal ko mofti e nder Dental Diine TV ko woni hen sukaɓe e mawɓe, ko woni hen rewɓe e worɓe. Alhamdulillahi rabbil alamina. Noon min ji on naati kadi on jingi on balli, sabu hande o nyalawma hande woni 16 4 mois 2016. oɗon jaara ujunnaje nayo neɗɗo e temedde jeegom neɗɗo e capanɗe nayo e joye neɗɗo. Ndeke ɗum holliri on naati. Sinno wonano moƴƴere mon e yidde on heɗade moƴƴere on garatano. Tawde Allah noon soggi en addi en gila 2016 4 mois 2016 faade 4 mois arti, heddi ko 16 o yetto keɓen duuɓi men 10 e ballal Allah. Ndeke en gandi en pokkiti so ɓiɗɗo wonanno ma wiye ɓoyata o watta nafde. Ndeke noon enen fof en ji golle ɗe gila nden ha nyalawma hande o. Jonde ala, kala nde pinɗen eɗen bitta gandal eɗen gaddangal. Kala ko keɓɗen e gandal famɗi heewi hen, min gadda ɗum, min denda ɗum e moɗon. O ji Dental Diine nan ɗon ɓen ko ton cuɓi gonoyi toon. Ɓe cuɓi ko dental kabaruji pular gonoyi toon. Ɓe cuɓi ko duɗal limto arab gonoyi toon. Ɓe cuɓi ko duɗal limto pular gonoyi toon. Ɓe cuɓi ko Dental Diine TV mofti hen. Ɓeɗo cuɓi wonoyde koto Facebook gonoyi toon. Goto kala e nokku mo woni o. E kadi ƴette kadi saroye e galleji men goɗɗi ɗi, nde wonno kanƴe fof galle goto won ɗon, ala cerundal. Kala hen galle addirako ha nafta rendo. Wadde kala galle baɗaɗo yo ande on galle koyde galle heejiya. Kala galle baɗaɗo ene mofti ko gandal. Ɗum saabi waɗa galleji innire hunde yimɓe nenda ɗon ñalla wadde ko nafata. Ega cuɓiɗen kadi wadde Dental Diine TV. Gila nden eɗen jaada ha ɗo e ballal Allah e sembe makko e kattanɗe makko e nenka makko. Ha joni de eɗen mbiya Dental Diine TV e dendagal ko jokki e muɗum e cate ɗe gonɗe henɗe, goto kala e mon, gonɗo funnange hirnange rew worgo, suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen, eɗen mbiya ballal jingere. Ɗeɗo golle ko golle peeje tan joguiɗe enen, en ngala kaɓorɗe muɗum taw. En hanno hande taw en dañi oto men Dental Diine TV. Keɓen galle men moƴƴo, galle men biyete Dental Diine TV waya teleyal mangal, eɗen mbaɗa hen ko jiɗɗen wadde hen ko. Saha fof eɗen bitta gandal, kono donken dañde gandal ngal ɗo rewi ha yetto on. Teskede
en ngala kaɓorɗe muɗum ɓe mbaɗi erago laabi limtinɗi faade e rendo men rendango ko so haalama tan elle nanama kono jaɓaka sabu haala so haalama nanama jaɓama tan gollata yiye kala no wiya tan ƴiwode saayi wadde nde arani ƴiwode so saayi tan jippoto jiyen toɓa ha leppa kono ƴiwode saayde kay nafata demowo ƴiwode saayde nafata demowo ko ƴiwode nde sayani nde ardina jam nde ko nde nafata demowo e gaynako eyi enen kadi ko enen goni e galle he en mbiyama en keeɓi ujunnaje 9 e neɗɗo ndeke ɗum ndeke famɗani wona ujunnaje 9 neɗɗo e 650 neɗɗo famɗani jiida ko aranta hen goɗɗum e naftoroyo banggue goɗɗo ko ɓen kadi limaka ni wona ɓe limaka de limaka tan ko wonɓe ɗo ɓe tan kalɗen tan en kalan kay ko arante ko nawete galle min goɗɗi ko ɗum haalaka ko woni Facebook ko e nawɗum ban goɗɗi ɓen kay kalaka wadde on fof kaldama e ndeɗo haalande wotere goto kala mon haaldama e ngolɗo konngol kalten ɗo ngol Dental Dina TV kala mo jeeyanoke hen jiɗɗo jeeyede hen yaato YouTube ma binda Dental Dina TV kasi jiyangal mbaɗa abonné naata dendagal ko janginano ko fof sorindi nanto moftani on kadi o saaha woɓɓe kadi mbaɗnama heble heeso o jiigo heble heeso o jiiɗum de heble heeso ɗum noon wadde jiɗɗo jeeya lesto Dental Dina to janginte sariya to e daka so fewniyama to watte to ɗo ndewaton garon kaalon inɗe mon lammoɗon toon on yiɗi heeɗa kabaruji Pulaar nanguitaɗi nde wonɗo gara min kaala noon sarɗe jiɗi jangoɓe Pulaar lesɓe nde wonɗo jangoɓe alkul arab lesɓe nde wonɗo WhatsApp ɗo mbaɗon 77 906 14 81 jiyon WhatsApp o garon kaalon inɗe mon bindoɗon ñantuna jangoɓe lesɓe ɓuranma noon ko jangude ga Dental Dina TV ga keddoɗa ga tan ga kam ko manan keeɓa connexion no janggaga ngalto noon so nannama tan e portable ma ñif connexion ma jangga ɗum ɓe certiri ɗum noon sa ari kalɗa sardeji ɗi aɗi belma keddoɗa hen ɗi belanima an je jawdi mofta ha tiiɗa neɗɗo hunde ko ma jaranma hunde kala ko jiɗɗa ma jaranma hunde ɗum noon wadde enen kadi en gari haalande Dental Dina TV oɗo numéro jinmi ballodiren e makko mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon yetto galle o mbawen dañde ko jiɗɗen wadde ko noko jiɗen wadde ko heewi kono en donku damal ɗo dewɗen ha waɗen ɗum o saaha noon eɗen heblo moftande on bindanɗe mon nde wonno daka ɓallima so Allah hokki en tawede yo en tawe ko 18 oɗo garawo ɗum noon nafata ko gila joni bindanɗe jangguine mofte e nder weeyo he on jii bindanɗe garanotoɗo mo Pulaar o jarabo rangal jangguinama ko adi korka on jii ha joni ene yaaha elle oɗon jara 17 alluwal te alluji ɗe keblanoɗe ko ɗe 27 alluwal on jii kalne pinɗon aset ene jippo altine ene jippo alarba ene jippo temi memaka kadi goɗɗe kadi keblama ɗo haale 13 ene mofti nder weeyo he
arata e moɗon sona ñalawma biyaɗo yo ara on ñalawma kono kadi jokkirten no eɗen jokka inchallahu taala eɗen kebla eɗen dokka weego ene mofta beele ɗo ha daaka sakoye so daaka artoyama e dow jaam tawa eɗen tampi e mbawata janguinde heddo e nder weeye he kala nde pinno jangon hay so maɓɓama ha taw jangude tawa janginama moftama e nder weeyo ɗum woni ko heblo ngo ko gejju watte accaraka ha yetto ina waɗe heblo ngone koye jangde he jeeya ɓe hen ko winoɓe jiyata hay batte e pular hay batte e bindol pular ɓe hen mbi ko jiyata hay batte e bindol alkule qur'ana arab ɓeɗo keblanama bindanɗo men wadde an jiɗɗo yentodirde hen o yawno bindoɗa hade bindana ɗe jippitade tawa heblima cooda karnema e bikma abboɗa ko janga ko adi ko arata yeeso ko heblete ko kadi tawma ɗon saabu on jii on kollama alluji dabɓe ɗe eɗen jara no ɓeyto jokka ɓeɗen ngara caggal an ɓordaɗo o mbawa fiitade hen oye jango o wawa jangude hen ɗum woni jangde woni ɗo ko jangoɓe wawɓe eɓe ganduɗa jiyata hay hunde ene jiiɗi jangude ha mbawa an janguɗo ha wawi o hebloma ko janginte ko teskoɗa ɗum anne ma wawde hen wawde janginde o to mo jangani hay batte o on ma waw jangude ha wawa batte watte kañum hay watte wadde anne an janguɗo o ma jangor hen holno janginirte mo anda no amen ni to mawɗo suka heble baɗantamo ha wawa yawde wawde jangde codol baɗantamo o wawa ɗum law o serte hen law o fayi haaju makko law ɗum noon ko jangde codol mbaɗanmi on ɗo kala nde garɗen eɗen mbaɗa jangde codol on ji gila 16 4 mois 2016 faade hande oɗo jalam jorat ɗo ɓoyata 16 arta 4 mois 2026 ara keɓen duuɓi sappo en jaɓani yaltude heblo limto hijjo rendinde nde wonno ko ɗo woni damal kala janginowo ma walla jangowo o no wawiri limto hijjo tarde ɗo so wawama tan hankadi kala ceerno mo jotodirɗa a jangat ma jangima ko yawi enen ko heblo joguiɗen eɗen kebla jangoɓe ɓe no jangguiri ha mbawa jangude walla janguɓe ene keble holno janginirta so payi janginde gasi en o dariɗen en jaltani ngoɗo heblo saaha safo noon o jiiya waylo waɗa e nder heblo he joni hen kadi kesam magu kalne pinɗon joni kesam magu ene ɓeydo yarude yeeso jangde nde ene ɓeydo juɓɓande on ene ɓeydo famnade ko ɗum ko wonde eɗen hen kalde pinɗen eɗen hen jamaño sukkiɗe ɗum noon en ngala haaju goɗɗo so wana heɓɓade aroɓe ɓe jiyata bindi ɓe ne ballirte mbatta yide bindi mbatta jangude bindi mbatta windude e jangude ɗum tan jiiɗon jiiɗami wona goɗɗum ɗum noon wadde nafata noon ko onon wonɓe hen ɓe mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon hoto hay goto yaw ko jogui Orange Money Wave Western Union MoneyGram Ria mbaɗe hen oɗo numéro 77 906 14 81 mbaɗa hen ko mbawɗa ko yetto keeso suro hen mofto hen so courant yonti itten joɓen hen so facture wifi ari itta yoɓe hen koysoŋaji yonti waɗe hen portable ɗe koɗe jeeɗiɗi gollotoɗe on jiiɗum te kala hen gotal ko gollata ko banggue yahata ene wawi waɗe partage koyem jaɓata gañanmi ko partage waɗe banggue pata nodde fof bona ɗum saabi kala hen portable
wonde consomme bange on saa so ɓeɗa nanga ɗum courant o so ñifi tan bonat. ɗum no waɗe condition ngaji mum bange aɗi gollodire e golle ɗe ɗuma nanga ɗuma so gasi yetto on ɗuma nangoya journal uji ɗuma nangoya goɗɗum e ñala nangude 7 heures subaka ha nangue muta ha jamma allahumma ya sa juuloyde e wirdoyde e ñamoyde kuydi fof ɗon jiiya ala jamma ala ñalawma ala min celli ala min cellani kala jii pinɗon oɗon jiiya teltel ne yetto on o saaha on ñanta kadi o saaha on ñanta teltel min jiiya o saaha on ñanta teltel ɗo kadi naton Orange Money naton Wave Western Union mona gara min jiiya balle mon jetto min ganda on kadi oɗon mbattana min koye moɗon ndendinen ballodire koye meɗen numéro nan ɗon so mbaɗi 00221 wonano mona Sénégal 117 906 14 90 sa waɗi hen mbaɗa vocal ma kalanamin ko min kaari gol wuuro kaari waɗi hen ballam saabi Allah jingande galle golle ko jokken golle tawna jokki e golle ko jokkoɓe golle ngoodi e jokkitoɓe golle on noon mbason jeede jokkitoɓe golle ɓe naaton e jeede e jokkoɓe golle ɓe jokkitoɓe golle ɓe goni naaton neƴƴe ndeeƴa mbatta hay batte kay jiiɗa kay kala ko waɗa kadi keɓa ala ɗum wata wonde wonata ko jokken golle min keedaga keedon toon so yonti gollede min golla oko so keeɓi seeɗa yal mon ittoɗen seeɗa dokka minen seeɗa mbattoro golle ɗe wona komin yimɓe no monni ñaamoɓe ñamminoɓe holtoɓe holtinoɓe selloɓe ñawoɓe ɗum noon wadde en fof ndenden jurmodiren e koye meɗen gandu ko minen goni ga gono ga onon goni toon gono min toon wadde ndenden juuɗe men coɗidiren laaɓa woto hay goto yuro poos mum o ittu ko mbawɗa nelda yetto min jiiya hande ko altine 6 4e mois 2025 yomin jii ɗo e lornumayde teltel naata min jiiya on saaha naata e keeso kadi wurta mbaɓe dañi kaden cooda kaɓorɗe moƴƴe kadi jokkito golle yala koye nande e famde nanirde Allah jaɓirde Allah o ko musidɗo mon giɗo mo saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina o sahano goɗa ko hebloji waɗano hebloji moftande on daka ko le 18 4e mois 2026 yen kawroy hen yo Allah nawa fofo en gettodo toon e jaam tawa toon jaam wona toon e jaam ha gasa e dow jaam goto kala hoto nokkumu e dow jaam kala ko waɗata famde heewi yo Allah sow ɗum waɗa ɗum kumtal haajuji goto kala e men en kaaliɗo nanowo nana jaɓowo jaɓa waɗowo waɗa cato salo nanowo nana jaɓa waɗa nanani jaɓani salo wasa wadde gasi a hollama lawol mbaɗɗa waɗ sa waɗi a walli a waɗan kadi tara mbiyatama an jii jawdi ma an jii kalma sa waɗi hen a walli julɓe bisimilla ma a waɗi ko moƴƴi ko yooɗi waɗan kadi min peltama wadde hen suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen kala mbaɗa wonde hen waɗa hen nafa hen naftoroɗa hen wassalam alhamdulillah.